assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe bayaw Piindi TV bisimilla mono roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccude mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hande koyɗon tan juma mubarak aljuma moƴƴo malaɗo yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jittake e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha ɗo broso waw holuɗen caggal jaam ɗum e nder leydi men Sénégal e aduna o foof bone Ukraine et Russie wasanna warde aduna o Baba Moussa Niang banimon debba Aissata Ndiaye no subako waɗi fa tabarakallah yettere Allah julle rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe serremɓe halifa men aada kamɓe halifa men diine fa tabarakallah Aissata Ndiaye no mbiɗani jorgol wasa sumorde keccol nde wonno million ngaji haaju noga sala hen wallahi e wiide tan eɗen muuli Allah eɗen muuli jaam eɗen ñaagui jaam e nder windande kam ɗum noon ko ganduɗa ko wonno coppe walla mbiyen ko darnuno ganduɗa ko fedde gota windere o wonno sababu organisation des nations unies au lendemain de la seconde guerre mondiale ɗum yo ɓeydo tentude nde wonno c'est pour la paix ko jammo tigi saabi nden pelle darna waɗi nden yo jaam duuma e nder windere non tigi ko ɓuri tengtude hannde ko noon tigi ene wayno ganduɗa ko Aissata Ndiaye oɗon appel des layen ganduɗa ko layen to yof ganduɗa ko ɗum noon tigi Seydina Limamoulaye galle mum e ɓesgu mum walla mbiyen ganduɗa on confrère layen ene wayno ko oɗon ziyara mabɓe ɓuuri tentude nder jandi leydi Sénégal kan haalde ɓuuri hen tawede noon tigi jayde gendire udditidamal ko gendir nde le soleil national ko kayre tigi udditidamal Aissata Ndiaye e oɗo subaka ɓe gatti tigi ganduɗa koye oɗon no pont mo ganduɗa ko Cambérène tawete to VDN en mbewi mbi ko ganduɗa ne wawi wonde sababu wadde ganduɗa ko boosté walla mbiyenna yaccinde tigi ɗum ko wiyete circulation oɗon Aissata Ndiaye ɓe mbi ko la jonction qui fait le bonheur des usagers ene wayno noon oɗon no VOTRE wing mo ganduɗa tawi to Cambérène juuteni mum noon ene ƴiime 1 kilométre taw koye darni ɗum ko hoore leddi président Macky Sall ene wayno ganduɗa ko 2 voies aller retour bawɗi yaade ne garta Aissata Ndiaye ɗum ne wawi jeeyede ganduɗa ko wawi wadde libéré circulation leydi Sénégal jayde las ko wi ko noon tigui natal debbo mo cofi law Damba Podor o wiyete ko Aissata Tall Sall on woni jagorto gueɗe caggal leydi Sénégal ɓe wi ko savon l'ambassadeur ukrainien ɗum ko sababu ganduɗa ko caggal nde ɓeɗon mbaɗi recruté mercenaires suhaɓe leydi Sénégal nawde ɗumen to Kiev leydi Ukraine gam kay yo kaɓoy walla mbiyen yo darto ganduɗa koy ko ɗiɗon soldat ji Russie ene wayno yo suhaɓe Sénégal jaa guerre ko ɗum to nde woni ambassadeur o tigui waɗi lancé sur Facebook ɗum de woni ko yonani on jagoro kalfinaɗo gueɗe leydi Sénégal caggal kamɓe gaari ganduɗa kay Aliou Sall on maire sortamo Guédiawaye kono kay ɓe mbi ko kanko e wondi makko mbaɗi imposé on cohabitation to Ahmed Aïdara wonde de ganduɗa ko gagnade oɗon deuxiéme adjoint mairie de Guédiawaye caggal las jayde l'observateur ko noon tigui jayde en koɓe yusumaji guenna ɓe gatti koye ɓen Aissata Ndiaye tawateɓe ne ganduɗa koye bolli lamorgo ngo tawateɓe nder leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa tigui darde walla mbiyenna jottori ko ɗum ko wiyete jelari évasion étrangère mendicité mo ganduɗa tigui kalto tournuɗa walla mbiyenna kalto jaaɗa tawata ko sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe babiraɓe yummiraɓe ne jooɗi ganduɗa ko goru woccol yimɓe foof ɓe mbi ganduɗa ko ɓeɗon tigui ene kewe nder lamorgo ngo oɗo saaha la traite d'être humain et les milliards de francs CFA kamɓe ko milliard uji ɓe dañata ɓen hokkirema nogas sappo bujjoyi kono de ganduɗa ko gueɗe kewɗe dañata e garte mon Aissata Ndiaye kono kay wiide ganduɗa koye journal observateur hewɓe mabɓe noon gona ɓesgu leydi ndi kono ko arani hen kañumen de ganduɗa ko tentinte e ndiɗon jelari caggal kan ɓe garti tigui e mois de mars 2021 ɓe mbi ko un an l'année a déjà fait son tour mars retour sur les mois de l'année ene wayno ɓe gatti ganduɗa tigui ɗeɗon caɗele walla mbiyanna ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe jayanoɓe ɗiɗon seppoji lewru mars hakkude Adji Sarr Ousmane Sonko jeyde Vox Populi ɓe gatti koye ganduɗa koye ɓen ɓe ganduɗa ko witteɓe Ukraine ɓe mbi ko malmené par la Russie l'Ukraine recrute des mercenaires à Dakar ganduɗa kay ko caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko Russie Vladimir Poutine poliɓe walla mbiyanna dañe mabɓe gueɗal no fewi ko woni sababu nde ganduɗa kay ko on ambassadeur leydi Ukraine ƴewde tigui ganduɗa ko sukaɓe leydi Sénégal yo jaade ganduɗa ko ñante nden no haare walla mbiyanna ƴetta ɗeɗon kuure conde gam kay ya dartonoɓe no hanniti ni ɗum de woni ko yonnani yogue ɓesgu Sénégal ɗum ne tawi hello ɗiɗaɓo nde ɗon jayde Vox Pop caggal kana natal makko tawte ɗon on Seydina Limamoulaye ɓe mbi ko Adjibo Dakhiyalaye 142e édition de l'appel historique de Seydina Limamoulaye Aissata Ndiaye nde woni arwonire temedere e capannayyi e ɗiɗi ɓiire woni appel de layne walla mbiyanna ha tigui watti oɗon ziyara 142e fois non
jeyde quotidien et le quotidien quotidien e majjambal jañati oɗon appel message philosophie etc gueɗe kewɗe ganduɗa kay ko coomide ganduɗa kay ko oɗon tariha layen kono kay e oɗon livre blanc mo ganduɗa tigui aɓe kutoro ɗum kono kay ngal ɗon dewal Allah cellugal tawten ngal toon on prison o ganduɗa kay nduɗon dumbirɗo ganduɗa kay ko Seydina Limamou Laye to Gorée kono kay oɗon portrait mo ganduɗa ko lomtiɗo Mamadou Mactar Laye oɗon halife mabɓe oɗo saaha me joɗiɗo kono kay ngol woni gaddanol mum ardade ganduɗa kay ko oɗon ziyara ene wayno noon kan woni tawteke nder helle mabɓe ɗiɗaɓo ha tataɓo ndeɗon jayde le quotidien ene wayno noon natal on jagorɗo gueɗe nder leydi Sénégal Félix Antoine Diome ene wayno ko natal makko tawteɗo hay san jiya artude ganduɗa ko dottude ɗum noon caution e sumgoji législative tijjaɗe ñande capantati goho lewru juillet ene wayno noon fama e sappo e 2 million ko préje CFA ɗum woni caution kala jiɗɗo jeeyte ɗiɗon sumgoji jayde libération non tigui no kewɗen wiide sona scandale tan ko révélation enquête exclusive ɗum ko yewti e ganduɗa koye oɗon bateau mo ganduɗa ko urée ɗum walla mbiyana engrais baɗaɗo détourné et ramification ngaji mum fol holko somi kono kay bundi oɗon kaali ɓe mbi ko une affaire de grande bandit ene wayno noon ko bandiji tigui ganduɗa ko saysayaɓe mawɓe ko kañumen nde gandi kay to nanni cukkiri ganduɗa ko ɗiɗon 3 milliards oɗon engrais urée mo ganduɗa tigui guminoɗo to leydi Oman ene wayno noon suutamen ɓe mbi ko 3 milliards 989 millions 109 896 francs CFA ɗum ko kopren men ndeyna signa ko kañum tigui waɗi disparaître walla mbiyen ko kañum woni mo yaaka stock goɗɗo mo ganduɗa tigui taw ko engrais mo valeur mum ƴima e sen jeeyi temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi millions kopren men CFA 979 millions ko kañum tigui ganduɗa ko waɗa accusé ene wayno noon ha joni ɓeɗon ganduɗa ko loskoɓe nene ganduɗa kay ko ɗeɗon pere gomu anastim waɗi tawi ganduɗa ko pièce par légende kaɗon haala noon oɗon enquête waɗi révélé Arouna Ba e gorko goɗɗo promoteur lutte sénégalaise wiyete ko Aziz Ndiaye wondude tigui miñum Baye Ale Ndiaye Aliou Diouf Lambaye ene wondude Massata Ndiaye kañumen kala ganduɗa ko cifama walla mbiyen ganduɗa ko jofama e oɗon alhaali escroquerie e ɗeɗon gueɗe foof ɗum woni ko tawte nder jande libération jeyde enquête koloski enquête ɓe gatti koye ɗeɗon leyɗele duhotnoɗe ɗeɗon leyɗele libuji walla mbiyen ganduɗa ko ummorade Wokam to ha to Yoff ene wayno ɓe mbi ko patrimoine foncier des aéroports les vérités sur les terres de LSS Léopold Sédar Senghor oɗon aéroport wonno ɗo kono kay ngal ɗon dingiral ɗeɗon leyɗele hol jeeɗi ɗum kono kay holko suumi hen holla ganduɗa kay ko labkay ɗiɗon alhaali ɗeɗon leyɗele ɓe mbi ko yogue leyɗele nen tawte toon to aéroport ganduɗa kay Léopold Sédar Senghor kañumen kala jeynoɗe gonnoɗe jimandi ganduɗa ko leydi Sénégal ganduɗa ko laamu ngu heɓirno ɗum ko wiyete expropriation ganduɗa kay utilité publique ganduɗa kay hutorade gam kay hutoro yimɓe foof ganduɗa kay wawa wadde servir yimɓe foof ɓe mbi noon ko ganduɗa ko wone leyɗele tawte toon taw koy ko titre foncier ganduɗa ko waɗade cédé 40 francs CFA le mètre carré kañumen kala mètre carré yeeya ganduɗa ko ɗum ko wiyete sappo e nayyi mbuuɗu ɗum kay woni ko tawate ɗon ay tan jeeyi ɗum ɓe mbi ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi capannayyi tati 1943 ɗum koye valeur mum ƴimano koye 23 millions 928 320 francs CFA million ngaji nogas tati pawɗi temedde jeenayyi nogas e jeetati ujunere pawɗi capanɗe jeegom e buuɗi ɗiɗi mbuuɗo ene wayno noon ko ɗum noon tigui lorsque yaño mbaɗi hen hol bundi somin beele ko ɓeɗon yofnaɓe gone gonga walla beele ko laamu leydi Sénégal wona e gonga kono nde ɓe mbi ko bradage foncier le virus Senghor infecte l'aéroport international Blaise Diagne ko Douré Gao ko ɗum woni ko tawte e AIBD mato on saaha kalis ne wanno barke ma noon vraiment jeyde les échos article ganduɗa koye guittugol kaɗon haala ganduɗa kay ko guittugol marché Sandaga ene wayno kaɗon haala sen jeeyi ñifani ha joni ville de Dakar contre commune de Plateau ville de Dakar yiiɗi tigui ko gaɗeɗon jeere ganduɗa kay yo iwa ganduɗa kay annulation oɗon arrêté ville de Dakar waɗi saisir cour suprême gam kay wadde annulé oɗon arrêté ganduɗa kay ƴetti ɗum ngal ɗum pédital ko oɗon maire mo Plateau wiyete ko Aliou Ndoye ɓe mbi ko ganduɗa ko Ndoye botte en touche et estime le recours sans objet ene wayno noon ganduɗa ko yatirani caggal ngal ɗon pélital ittude on ndeɗon jeere nde Sandaga ganduɗa ko démolition oɗon no ganduɗa kay ko marché ɗum tigui woni ko tawte nder helle jeeɗom ndeɗon jayde les échos caggal kanna Aissata Tall Sall debbo mo Cofelaw Damba ganduɗa ko jagorɗo gueɗe caggal leydi o arti tigui ɗiɗon volontaire uji ganduɗa kay ƴettuɓe pellital ay sen jeeyi mbino kuccidiri e Vladimir Poutine taw ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ko capantato e jeegomo 36 personnes waɗaɓe enrôlé le Sénégal tempête sur l'Ukraine ene wayno Aissata Tall Sall yonnan ɗum waɗi convoqué ambassadeur Ukraine o e ganduɗa kay e hollidemo ganduɗa kay ko waɗi ko faade kay ɓesgu Sénégal wona hunde ndeɓe joni ɗum woni ko tawte nder jande les échos jeyde coftal belle stade udditama le 210 de Liverpool le 210 de l'épopée 2022 l'enfant série de Bambalia
Sane Majo walla Sadio Mane kayum tigi woni ko tawteɗon Aissane Ndiaye ɓe mbi ko l'arbre qui cache la forêt gandati nden walla mbiyanna kin lekki wirnuki ndeɗon dunde kala kanko de woni natal mum tawteɗon kono kayya ɓe mbi ko meilleur buteur meilleur passeur sénégalais ala kana ko kanko de oɗon gorko wolli ɗeɗon gole kala ɓurɗo wawde pasde ɓeɗon hokku ɗumen nanna ɓurɗo wawde nannude kadi ko kanko woni oɗon Sadio Mane ɓe mbi ko tout le jeu est articulé ganduɗa kay autour de Sadio Mane so tawi o ala ɗo gueɗe timmani ko kanko tigi natal mum tawteɗo caggal kan ko Doudou Mendy Edouard ɓe ko sacré à la CAN passage à l'OM ce racisme dans le foot gueɗe kewɗe ganduɗa o wuuri ɗum kanko e dormandi e nder football Aissane Ndiaye janoɗo ha waɗi découragé min football mi alani gueɗal walla arsugam alani mi yaɓori ya goɗɗum Allah artir ɗum ha hande woni jeyama e ɓurɓe heptinede Allah woni koye munela inallah ma sabirin hoto neɗɗo heppu tan sabu saha Moussa Niang jiya membortoɗo lawol mum e banggueji foof hande sa fini a yeeyi guerte caf balɗe ɗiɗi jarani mbiya daro mi woppa mi ƴeewoy saabu tawa a yi jeeyowo mangojo ne jarna paya e mangoje jarani mbiya yumi yeeyo e makka paya to wona noon Moussa Niang to nanguɗon tan ganda ɓooyi judde fof ma Allah tawa hen c'est très important Aissane Ndiaye min ɗon mi to kalɗa ɗo mi sifanma en tembere Allah nde nulatnelaɗoma heɓe duuɓi 40 nde heɓe oɗon profité wadde ko muñal ala fof tortire ala fof ganda ko sévice mo wurani ala fof caɗele nde wurani ɗum ko ngal dara Nelson Mandela 27 ans ene woni nder cellule mais idde makko wonno ko ittude apartheid ha laaɓa lamtondiro leydi pourtant woni président e woɗɓe ganduɗa ko woɗɓe souffrir mais jaɓani yatirde caggal non tigi Allah nde wi ko ndente ko nden tan ko neɗɗo heppi ko neɗɗo dogi ko neɗɗo yeehi fof tampinto hoore mum so yonti tan heɓat no weeɓi weeɓat kadi no heɓirtani weeɓat Moussa Niang garenne ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ɓiɓɓe Sénégal naɓe wiyaɓe jeehi windoyi toon to ambassade mo Ukraine ha kanko Aissata Tall Sall woni jagode joguinde ko faye hakkude leyɗele kanko o suuti hen konngudi makko wadde tan ko ganduɗa ko kañum woni yiyete windude bataka faade toon to ambassadeur o to wiide yoɓe mbatta retiré yoɓe guittu konngudi ɓe kaaliɗi saabu koye Facebook makko kanko ambassadeur mo Ukraine o windi ɗum ɗon noon caggal nde o windi ɗum hende ha paari noon ko nden ɓe namditi kamɓe Sénégal ɓe namdi beele kamɓe tigui mbaɗi oɗon annonce kamɓene ɓe jeddani ɗum ɓe mbi yoɓe ittu ko way noon saabu koye tawde koye leydi janandi Moussa Niang ɓe goni mataw tan droit hokkani ɓe koɓe noddata ɓiɓɓe leydi janandi Moussa Niang saabu sinno ko ganduɗa koko ganduɗa ne wawno wonde wona wiyede yo ɓiɓɓe Sénégal ɓe jaaha kono ɓe tottete ko soldeteɓe Sénégal ɓe tottete jaaha kono noon tawde ɓe tottaka soldeteɓe Sénégal hoto ɓe noddu erago saabu hande ko wayni aɗa andi Sénégalais fof Moussa Niang mine goɗɗo e goɗɗo fof to hakkillantagal men nawata men goto fof sikkata ko kañum ɓuuri ƴoƴje goɗɗo walla ne wawi yeyde ƴoƴre goɗɗo ha wiya ne wawi wonde lawol somi yeehi ha Ukraine mi rewani walla mi naata to tawa weɓrani noon Moussa Niang mo ganduɗa sene haɓa jogoto ko kaaƴene weɗɗo Moussa Niang kaaƴe e ɗum ɗo henne Kalashnikov Moussa Niang wona gotum Moussa Niang fetel eno wayi teddude déjà ma reedu ma hewde puɗɗa wawde fellude fetel sa renaki sa felli fetel o an e kural ngal onon jaadata ha jettoyɗon ɗo pelluɗa ɗo wadde noon yon goppiten hakkillaji no fewi Moussa Niang ko wiyete bone ne jalno ɗum ɗo ko bone tigui kono saɗa miijo ɗum tan ko jalede nagganma holno ɓi Sénégal ummorto yaaha wiya ne windoyo wiya komin yahoɓe guerre kono kadi yo ƴewte ko holɓen kono kadi yo ƴewte holko saabi neɗɗo yaaha ha yettoy oɗon désespoir Moussa Niang vraiment alandi ko no wiide yorde yitere ine jaa hen e kadi wadde ganduɗa ko wiide Ukraine no wiide no mbiwam nani 2 million ngaji buɗɗiɗala haaju buɗɗiɗala hen hakkude mabɓe e Ukraine ganduɗa hakkude mabɓe e Russie wonno ko no wiide mi sikku des mercenaires ni wiye à chaque fois mais yetta e ɗon ko en fait Sénégal ko leydi ganduɗa ko tumnide démocratie tumnide ganduɗa ko diplomatie c'est yimɓe hankkitani nar kongi président Macky Sall ɗi suutini wiye ganduɗa ko voilà neutralité mum e ɗiɗon alhaali ko maslaha dogara so dogani maslaha ala to wiyata mboɗomi ɗo walla mboɗomi ɗo eyyi ko notre wonata hen quoi donc président suuti ɗiɗon kono min sikku sa woni digne fils citoyen alani ganduɗa ko sénégalais kadi yaade Europe ene jarniɓe hunde foof mi haalanma ɓeɗon 36 wiyaɓe ndaari itte mabɓe 28 walla 29 hay goore mabɓe anda Ukraine to heeɗi
hay goore mabɓe anda leydi Ukraine hay goore mabɓe yiɗa leydi Ukraine Musanya aɗandi ni min ko jahni men jangol jogori adade warde ɓe ayde balɗe a yahata ha mbiya jiya waɓe no Musanya e bedda o sabu amin doga jangol ngol ganda ko hindu ɓumdu seeɗa tan wirti amen saka ɗo ganda mbiyeteɗa ko moyen 5 moyen 10 ɗum ɗon Musanya ngol ɗon jangol mbiya ko toon paɗa aɗa haɓoye ɓe ganda yoɓe ƴeew taw laamu ngu yo waɗe kuugal gila law quoi kadi ne wawi jibinde goɗɗum quoi en fait jorgol wawi sumorde keccol min wima ene wawi jibinde goɗɗum bon voilà ɗum noon par ce que l'information ça circule ɗon no batta publié dans 2 minutes taw waɗi tour du monde surtout haala wakani bon voilà alani suuɓa mbawi wadde diabolisé hunde kamɓe haɓen kuli yettade français nen kuli yettade jengue nen dum kure ɗe nen ɗoje États-Unis français fo no kuli yettade joni data soɓe jiɗinade mbiyata ko le Sénégal wallahi pourquoi pas bon voilà alandi c'est la guerre de des communications oɗo moment mo gonnen san dara France 24 walla aya goɗɗe kabrirɗe tout ganduɗa ko faveur mabɓe ko Ukraine woni tu vois ɓe jitta ko dañde dammel ganduɗa ko wiite ɓeɗo gari minen min gara donc nak woto fuɗɗire men onon Sénégal on s'en fiche nous wallahi haaju amen ala hen Musanya kono goto fof noon ni jogui droit duwade yo jaam ar saabu ko mbiɗa ko tan huuɗo yorko ina duppa huuɗo hecco keccolde Musanya tawde ko noon yo Allah dandu en te hande aduna o koko ganduɗa koko yeehi ha woni gotum yeehi ha ganduɗa yete guure ɗe kala ko muusi oɗo o yettina ɗum saabu wonko ummoto to ko ɓen tan jogui ɗum fayaga wonko ummoto ga wonɓe ga tan jogui ɗum fayto Sénégal noon jogui koye hakkude Russie et Ukraine foof kamɓe ɗiɗo foof ko partenaire uji makko wadde noon hande wawa ummade wiya jaadanmi koye Russie walla jaadanmi koye Ukraine saabu ko fawa ko wona lawol président guila adan darima wi ko wayni wona lawol yadani hen kono noon wona wiide ne ƴetta soldeteɓe e ko way noon wiide ne jinggana kaari wiide onon ndeeƴe e jinggude wona gotum Musanya koye ɗin kongude jaten haɗen uddude ko tan salminde biyeteɗo Abou Ndiaye e joom suudu muɗum toon to ganduɗa ko kañum woni Jamugel naɓe fof noon calminama rewnama e inde Abou Ndiaye mo ganduɗa oɗo saaha amoni toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni yiyete to Madina Gounass to Musanya ine ñaague tan kala ko ganduɗa duwaw baɗaɗo toon to Madina Gounass yo Allah jaɓanen jaam ɓeydo cellal ɓeydo Musanya musibaji kolla en caggal e duwawuji ganda ina waɗa toon to ganduɗa kañum woni to Madina Gounass to Mamadou Cissé toon to diwan mo France woni kankone ko fidèle téléspectateur walla mbiyen fidèle internaute saaha fo amo yeeɓa Ibrahima Oumar Kane kañumne woni ko to diwan mo Mauritanie kañumne salminama juurama Tidiane Guissé to Rabat Aissata Djigo diwan mo France kañumne ñande foof nana waɗa commenté amin calminamo amin juuromo kankone ñande foof Alsane Ba kañumne to France woni Musanya en jejjitani ceernam oɗo en ceerno Ly kañumne aɗan min liliɓe fof ko senaɓam sa jaabi ɗum ko saabi ɗum ko Alhaji Mamadou Moussa Ly ɗum noon koye ɗin konngudi tan gudditen dammal tottude won adi janggo so Baba Moussa janggo ko samedi tottude won adi altine so Allahu lamɗo jaaɓi hanki won namde beele men haccitima hande kadi janggo garo jobbe on nañi ka Ablaye Diop ceerno Ablaye Diop jaggu Aissane Ndiaye o yijiri ni ganda ko janggo samedi warta min wimama saña aljuma tawata ko tampe heewi passage ko dende ganda ko wattude haqqille ko matten Ablaye Diop gorko mo cempeng walla nawtamo woɗ bere kanko e denno Mamadou Mbayan kamɓe fof en calmini ɓe juuriɓe mbiɓe juma mubarak yallo koni daltine noon tigui aadi ko altine bani mon debay Aissata Ndiaye Baba Moussa Nia heɗanene banggal caméra o Ibrahima Thiombane e Mansour Sow alias Thiat mo ganduɗa yummum ko yiɗa ñebbe noon tigui